Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon rewɓe ndu jandeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode seerenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗon boros wawa hollude en caggal kono jaam duumo e nder leydi men Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye boynum gorko Amadou Moussa addande on ruɓɓindu jayndeli moɗon bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo daara halayɓe mi salmitimama mi ñaganmama Allah moƴƴere kadi mi wi allahumma amin e duwuji ɗi eɗen jetta Allah no fewi ko caggal nde rokkino en tout cas coftal e pellital e bawal arde humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ne wayno aadi men e mabɓe kamɓe yeeɓiyankoɓe men ko roɓindo jayndeji no kewɗa wiide kala subaka ɗum noon ko wideɓe kamɓe ne bisimilla mabɓe caggal muɗum mbiyen ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jiiya ko ɓuuri tengtude e roɓindo men jayndeji ne wayno ko konguɗe mo ganduɗa ko khalife général des mourides gam kay wadde masala ha ko wiyete koyɗe moƴƴe hakkude lundiɓe leydi men Sénégal kono kadi e laamu ngu ɗin konguɗe garti hen kono kadi toɓɓe goɗɗe kewɗe cariɗe ganduɗa ɗe ko certuɗe ina tawe e nder jayde ɗi kala e mbaɗi kuuɓal jayde vox populi udditidama ko noon tigui nden ɗon wi ko koyɗe jaam umorade toon to Touba gam kay jaam duumiɗo arta e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi tan oɗo saaha hande de holtan ko khalife général des mourides ne wayno eri omo ganduɗa ko khalifa omo ganduɗa ko Macky Sall kam e Ousmane Sonko e on tuma noon konguɗe makko ɗi ko ni mbi o wi oɗon ɗiɗi ɓe fof de ko on sukabam ko on ɓiɓɓam ɗum jeeyi sababu noon so tawi kay on lurodiri alay saago mi yaɓɓa koyɗam mi yaha koyɗe moƴƴe hakkude moɗon e on tuma noon moni kala o namdi ɗum tan ko yo lelnuɗ ɗin ɗon fitinaji e on tuma noon o wi so tawi on ɗon jaaɓi ko haali ko o yetta Allah kono kadi o jarno ɗum o andeni kadi Sénégal naɓe on ɗon jaaɓi hono darde makko nde so tawi noon on ɗon jaɓani ɗin konguɗi ene wayno ma Sénégal naɓe foof kadi gandu holtan caliɗo ko yetti ko e on ɗon jaam bo eri hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo e on tuma noon konguɗi khalife o ina tawte less o holliti wonde ina wayno o waylo e to banggue laamu heɓoto koko yewti ko ha joni koko yewti ha joni e to banggue ko wiyete ko vote kono kay wona to banggue fitinaji ɗum ɗon saabu ina loro ko wiyete ko hono démocratie le quotidien rewi hen Aissata dande sosoɓe yato joɗaki ene subake walla jajaɓeɓe ɗum noon yooɓe gacci tan ha kalƴiten roɓindo jayndeji ɓe kolliti wonde ndeɗo jande ganduɗa ko le quotidien ɓe mbi ko tension manam koko yewti ha joni jiiɓor teskaɗo hakkude pouvoir kam e opposition ɓe garti e konguɗe mo ganduɗa ko Serigne Mountakha Mbacké kollirɗo wonde ɗe ina wayno neɗɗo wawa arde e pouvoir tawi arde koko yewti ko to banggue werakaji walla ni ha joni fitinaji ha e ko nandi hen konguɗe makko jajine tawe e hello jeenayyi nde jayde le quotidien Dakar Times ko wi nden ɗon jayde Aissata nde wayno ko waynude arde nde arti e subaka hande o artude ha joni ko yewti ko e baatu mo ganduɗa kay ko commission politique du dialogue national ɓe mbi tan de ko gam ha joni dirtingol ko yewti ko e on ɗon ɗin sungoji local ɓe mbi de ɗin sungoji so ndenaki ma mbaɗoyi hitan ujunaji ɗe nogas ɗiɗi woni 2022 jayde tribune ko addi ko noon e oɗo subaka hande nde ɗon jayde ne wayno ari ha joni e dawrugol ɓe kollitti wonde gam ɗowgol ko yewti ko e politique woni ha joni golle guendi hayi e wallidde hoore leydi ndi to banggue golle muɗum ɓe mbi tan o saaha hande paaɗen koko yewti ko e gartal poste premier ministre kono de wonata ko hitande fande woni 2022 e on tuma noon ɓe kollitti won teskoye kewɗo yiya e ko yewti ko ha joni e partenaire uji leydi men Sénégal woni ɓen wallidi mabɓe ganduɗa mbayni ko toon to caggal leydi ɓen ɗon teski noon ne wayno won lefgol kono kadi won ŋakke teska e ko yewti ɗowgol laamu ngu e on tuma noon ɓe garti ha joni e ko yewti e notte woni tan holtan toɓɓe teskaɗe ko yewti ko e on ɗon fannu tawi ummidi ko toon to caggal leydi kono ɗum ko ɓe garti ha joni e gueɗe kewɗe lefɗe walla mbiyen lajƴe tawi jeeyi on sababu ko momtugol on poste premier ministre saabi noon ɓe mbi ene wayno Macky Sall de ko jeewade ko yewti on ɗon primature ponnoɗo wonde ha tengti e walludemo golle ɗe ganduɗa ɗe kay koɗe foti wadde e nder gardigu leydi jayde l'évidence nden ɗon jayde ari eko yetti e politique ɓe gaari koye activité dawrugol toon to tawi ko APR toon to diwan mbo Matam ɓe mbi ene wayno ko la révolte des Foutanké manam de ko pirñiɗɗe ganduɗa ɗe yiyama e Foutankoɓe fewde mo ganduɗa ko Farba Ngom ɓe mbi de ene wayno tekkire o ndi ko yetti ko e ɗin ɗon ŋakkere gilli hakkude e Farba Ngom e ɓen Foutankoɓe rewɗa ɗon ko kanko hoore makko mo ganduɗa ko le maire des Agnam ɗin konguɗi jajine tawe e hello tati e nde jandi witende l'évidence jayde losko enquête nden ɗon ari koko yewti
yewti ko e gueɗe wat boniyankago ko wiyete terrorisme attaque mo ganduɗa waɗino toon to Grande Bassam e toon to Ouagadougou ɓe mbitan de ene wayno ko oɗo procès mo ganduɗa kay ko ƴettunoɓe copreje mbaɗi hen gam ɓe ganduɗa ko wat boniyankoɓe ha mbawa wadde gueɗe mumen e on tuma noon ne wayno tumaji ɗen noon gueɗe ne wayno ko murtannaɓe ɓe mbiyete on wiyete ko Etil e Deb wondude Moustapha El Béchir kam ɓe ganduɗa ko biteɗo hono Eguid Ahmed kamɓe kala de ɓe mbi ene wayno tan de ɓe jogori so hedde ko kaddi gurdam siftinde ñaworde ene wayno ko ɗo woni yaade e leydi meɗen Sénégal woni Dakar jayde le soleil nden ɗon ne arti ko yewti ko ha joni e gueɗe jangde ko yewti ha joni e jobdi ko wiyete damorde ɓe ganduɗa ko enseignant ji leydi men Sénégal ɓe mbi ene wayno ko tolni e temedere capanɗe jeegom e jeegom milliard ko preje CFA kañum woni ko yaltina e nder duuɓi tati ɗin konngudi noon haali ɗum ko Mariama Sarr jagorɗo tambiɗo gueɗe golle leydi men Sénégal ɗin konngudi makko jajine tawe e hello jeegom e nde jandi witede le soleil libération ko addi nden ari koko yewti e gueɗe fait divers ɓe mbide ko tana musɗo waɗi toon to wuuro witego hono yabo tawete ko e nder Mbour ɓe koliti wonde ko oɗo suka debbo biteɗo Ami Faye mbo duuɓi sappo e jeetati kañum tawa ina waɗi hoore mum walla ni ina waɗa yarga en tout cas ina welta e lekki ina hawre e ladial on ɗon noon ko élève mbo classe mo ganduɗa ko premiére toon to wuuro witego Thiadiaye ne wayi noon mayde makko addi jiiboro kono kadi e jurum hani e tana musɗo e nder gon wuuro witego yabo e on tuma noon gendarmerie leydi men udditi hen enquête woni losko beele kay mbawa famde holɗeɗo gueɗe kantoriɗe hol mbaɗiɗi kono kadi hol mbaɗɗo ɗum jayde coftal balle stade udditama hoɗono kala subaka jayde ne wayno ari koye éliminatoire CAN Cameroun 2022 ɓe mbi ko leydi men Sénégal waɗɓe qualifié oɗo saaha e on ɗon coupe d' Afrique kono de ene wayno de kamɓe maɓe mbat match matino hakkude mabɓe Congo ɗum foti wadde ko oɗo aljuma paaɗo toon to complexe mbo Kintele e on tuma noon baroɗɗe mbaɗi ko wiyete hono galop munen entraînement hanki gadiɗo woni tan toon to Kintele on ɗon wonno ko nogas e jeenayyi tawi noon nogas e jeenayi o mbarodi kañumen tawtora ko wayno noon Kalidou Koulibaly Krépin Diatta kañumen ine paɗano hanke jammo kono maɓe puɗɗi to on ɗon entraînement walla mbiyen maɓe tawtuɓe e entraînement mo ganduɗa o kay ko oɗo subaka hannde kono kadi kikiɗi saabu kay ko des séance ɓe mbaɗata kona ɗum ko Sadio Mané ari toon kañum adino arde kono de jaɓɓimo toon komo ganduɗa kañum woni ambassadeur woni jonnirde leydi men Sénégal e on tuma noon ɓe mbi ko entraînement mo ganduɗa baɗɗo animation no fewi kono kadi ɓe garti e mo ganduɗa ko Abdou Diallo holko jeeyi sababu tan o suuɓi leydi men Sénégal ɗin konngudi hono ɗin jabtuji ina tawe hello tati e nde jayde stade ne wayno Aissata ko ɗum wonno ko tongude ne kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa jayde coftal ɓalli udditamal udditen eɓɓore wonde hande ko dawrugol kaleten Amadou Moussa no alarba foof hanki aɗa andi e journaux ji en kaali ɗo ko ganduɗa ko kañum woni dutugol caggal Sénégal e banggal démocratie ɗum ɗon noon ko Freedom House waɗi oɗo rapport ne waɗi basé toon to diwan mo États-Unis ɗum ɗon noon ko rapport mo ganduɗa komo hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi jaggi ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko Sénégal Amadou Moussa ene jeeya e leyɗele ganduɗa ruttima caggal saabu mi wawi wiyede ngakki point ji jeeɗiɗi ɗi ganduɗa yete ko hollidde no ɓe duttori caggal ni Amadou ha saabi ɓe jalte top 10 mo ganduɗa yete aɓe jeeyano hen leyɗele ɓurde dañde walla ɓe ganduɗa yete banggal démocratie aɓe jaaruno hen yeeso Amadou Moussa noon démocratie aɗa andi ne heewi ko wiyete yete banggal liberté haalde miijo maɗa banggal liberté hollidde ko ganduɗa a yaadani hen kono kadi banggal liberté Amadou Moussa dañde liggey ko way noon foof ene jeeya e toɓɓe ganduɗa ko neɗɗo ine foti dañde ɗum walla leydi ne foti dañde ɗum ha wiye ndiɗo leydi ko leydi démocratie walla ko leydi ganduɗa banggal démocratie ina tiiɗi hen ɗo joni noon e aduna o foof Sénégal mataw ine daare place woni capanɗe jeetaɓijo e jeegom tigi Aissata ko place mo ganduɗa won hen mbiya Sénégal ne mérite won hen mbiya Sénégal méritani on ɗon place mo ganduɗa ko 86e au niveau mondial ga e Afrique noon no mbiɗa ni ɓe jalti on ɗon top 10 mo ganduɗa eɓe gonno hen ko tolni e duuɓi limtiɗɗi kono e oɗo rapport e wadde précisé no mbiɗa ni ko 2017 nangui 2020 donc ko par duuɓi tati rapport o arata wadde koko wanno koye toggude 2017 fayi 2020 e nder ɗin duuɓi tati ko ɗen ɓeetogo waɗa e on tuma noon no mbiɗa ni hono démocratie e to banggue juɓɓingol
sumngeji e banggue démocratie aussi to banggue golle banggue démocratie e to banggue wellito konngudi walla démocratie to banggue gonka jogogal laamu ngu kono eɗen gandi leyɗele kewɗe ganduɗa keeɓi wasde ko yewti e oɗo hono ɗeɗo caɗele koko yewti e gueɗe hono ko wiyete brosse covid 19 saabu eɗen gandi nde brosse ari nde ene wayno wonko joui hen rôle mawɗo e to banggue jarugol caggal yoga e leyɗele siftinde aussi yen gandu wona sénégal tan yaari caggal e on banggue saabu hay Cap-Vert kañum daɗi leydi France to banggue oɗon liberté e to banggue démocratie e ngol ɗo ciptol ngol manam ngol ɗo biyengol heddi noon ko etade famminde yimɓeɓe exactement holko jeeyi sababu wona leyɗele jaari caggal eko wiyete fanno eɗen gandi sumgoji 2019 ɗo e leydi men Sénégal ene joui hen rôle mawɗo par ce que wiyete systéme parrainage ene gasa tawi kañum woni ganduɗa woni élément ɓurɗo tampinde walla ɓuɗɗutinde leydi men Sénégal ha wasi ko tourné toɓe jeeɗiɗi saabu won hewɓe ganduɗa ɓe keeɓani yaade tawi ko systéme parrainage reeɗa ɗon kono kadi won gaymowɗi ɗi ganduɗa ponnode jeeye sumgoji kañumen ne mbiya mbawa jeere hen sababude wonko tumano wonko ñaawa ɗum noon kadi aussi cimtol ngol ene soomi hen ɗin konngudi kono kadi eto banggue joggal laamu ko wiyete bonne gouvernance ɗum noon kadi aussi ne teska wonde leydi ndi ene ɗeɓi lajje on ɗon côté heddi noon ko banggue liberté ko wiyete ko haalde ko yiiɗi walla wadde ko yiiɗi e gueɗe mbaɗi noon ɗum noon tumni koto banggue seppo ɗum ɗon noon jopaki laamu joopi ko dennagal neɗɗo foof saabu kamɓe ganduɗa ko opposition ji e kamɓe laamu ngu e société civile wondude kadi enen ɓe ganduɗa ken citoyen lambda en alay saago eɗen jogui ko ndemeten e onon démocratie saabu dokkene yeeru so wiyama ko ɗum seppo jaam yamo neɗɗo déposi hokkama on ɗon lettre yamirore nde wiyama ya seppo tuggude rond point RTS fayi toon to place de l'Obélisque wiyama noon ko seppo jaam yamo ko ɗum woni ko binduɗa hen a hokkama yamirore nde yaya sa wi bitikil ne udditi a yani muɗum a bonni walla Dakar Dem Dikki ne daari a heeli andu an aɗa jeeya e bonnuɓe on démocratie saabi dokkeɗa koye dow seppo yamo yamo ngo donc ɗum ɗonne kadi aussi walla yiide hunde haɗama wiye force ko ma waɗa en tout cas ɗum ɗon foof ene jeeya ko bonnata démocratie ene jeeya aussi ko lohni gueɗɗe wadde ɗum jeeyi sababu noon so wiyama tan cimtol are leydi jopete ko laamu kono hen sahi kadi aussi opposition ene tawe hen ene bonna on démocratie société civile ene bonna on démocratie yimɓe ganduɗa ɓe ko gonani hen nokku gonani e pouvoir gonani e opposition kañumen aussi ene bonna on e bonna on ɗon démocratie kono kadi laamu ngu kamne aussi ene bonna on démocratie noon tigui Amadou Moussa ine heewi ko ganduɗa yete goto foof ene bonna e banggue muɗum saabu ko ƴewtinda e kitale ɗeɗo ɓennude Amadou Moussa koko wayno ɗum ko ganduɗa kañum woni liberté d'expression walla hollidde yidde muɗum walla hollude mette muɗum koko ɗeesi yarude caggal seeɗa saabu saaha foof ene ƴewtinda kala nde ko wayno lulliɓe walla société civile so namnima walla mbaɗi déposé gam yidde wadde seppo e ko way noon ine heewi haɗede ko nde oɗo rafi ari nde noon kadi ɗum ɓuuri jibde saabu kala ɗo yehini ha kamɓe lulliɓe koye mabɓe ko ɓuuri hen hewde kamɓe caloto wadde ɗiɗon yiyete moɓule hande ɗum ɗon noon ine jeeya hande ko ganduɗa yete ruttini caggal kono haade ɗum ɗon ni tawi koko way noon ine saale Amadou saabu yete hewɓe hande so mbaɗi mbaɗa déposé ko wayno société civile ko wayno lulliɓe calane ɗum te so calanama ɗum hande wiyete ko mataw ɓe ngala noɓe mbaɗiri organisé walla noɓe balliti e banggal dal e banggal fodɓe wadde protégé ɓe banggal police ko way noon timmani te ene ƴewtinda kala nde ko way noon dañi seeɗa tan ko ganduɗa yete woñima mayi hewɓe walla police yalta ha heew walla gendarmerie yalta ɓe mbiya aɓe mbaɗa protégé te ɗum ɗon ine ko yimɓeɓe mbiyata ko ine ɓurno wiide yimɓeɓe yo jaa mbaɗa seppo mumen mbaɗe encadré Amadou no hannirta ni saabu so waɗama encadré tan soɓe jiiɗi yaade soɓe gulli ko koye mabɓe soɓe kaali ko koye mabɓe kono maɓe kollir mette gonde e mabɓe ɗe ɓe dokke oɗon liberté mo ganduɗa ko kamɓe jeeyi ɗum te ɓe fotani waɗede bafoué kono kadi ɓe fotani kaɗede ɗum haɗede ɗum hay lawol gotol saabu goto foof ine jogui droit yaltinde ko woni e ɓerde muɗum Amadou Moussa surtout aɗa andi ko wiyete démocratie ko c'est à dire ko ɗum inde ɓuuri mawnude nde kono to banggue baɗal ngal aysata ɗum ɗon ɗum wona ko ɗum ɗofta e nder windere nde foof eɗen kaala États-Unis ko leydi ndi ganduɗa ndi wiyete ndi ɓuuri jogade démocratie kono won leƴƴi nan toon kañumen jiyani on démocratie won nokkuji nan toon jiyani on démocratie en jii hakkude police ji ganduɗa ɗi ko waɗeɓe no mbaɗirta ɓen ɓaleɓe e sahade gone seppuɗi walla ni e sahade jomum waɗi ko ganduɗa ko gueɗe tokose on tuma jomum waɗa gueɗe kantoriɗi hen sahi ni fittadu ne heddo hen ɗum noon kam ene wayno ɗum yiyaka ɗo e leydi men Sénégal jiiɗen leydi men Sénégal hen sahi so tawi yimɓe ceppini police ji ɗi kañumen ɓuuri wawde yarude caggal pour woto mbadde ko boni ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe ko seppoɓe kono noon ene wayno démocratie ko wiyete ko walla cimti baɗini hen ko hunde
woni ganduɗa ne moƴƴude eko yewti e banggue lawol walla to banggue laamu par ce que ma siftin neɗɗo o eko foti wadde kadi siftinamo kadi aussi holko woni démocratie saabu hande so wiyama Sénégal yaari caggal toɓe jeeɗiɗi ma ɓerde laamu taji so tawi yurnitama tawama ko noon woori e on tuma jomum waɗa ko wiyete ko rectifié par ce que hay goto yiiɗa wonde laamu ene wiye wonde an de e saaha laamu ma ngu Sénégal wasi ko tonni e toɓɓe poɗɗini hen ko wiyete ko hono yaari caggal to banggue démocratie wadde ɗen ɗamini maɓe mbaɗ ko wiyete ko hono réagir manam maɓe gar ɓe pilñito ɓe artire ko ganduɗa ko ɗeeɓi ɗo hen jibinande ɓe caɗele to banggue jaarugol caggal on démocratie wadde précisé tan kadi aussi ngol cimtol ngol nawrani seppoje ɗi ganduɗa ɗi ɓenni ɗo e lewru mars ɗuɗon mo won darorde muɗum noon tigui Amadou Moussa haade en uddude aɗa andi liberté d' expression woni haalde miijo ma jeeyaka hen Amadou Moussa hande darade ina ƴatto neɗɗo darade nadde e vie privé neɗɗo ko ganduɗa ko neɗɗo jeeyi ɗum te hande ko ɗum ɓuuri ƴewtidede réseaux sociaux ji Amadou Moussa sa ƴeewi wiyete ko goto fof ne jogui droit haalde kono noon Amadou ko ganduɗa an a yiiɗa yaltinande ko ɗum hoorema an a fotani yaltinande ɗum neɗɗo goɗɗo mo ganduɗa kañumne ko Allah rendinen enen fof suuri ɗum woni ko mbimi Aissata démocratie mon fof no foti ɗum rende par ce que so tawi a wiyama hande Aissata haal ko welma a wiyaka ya haal ko welma e ko ganduɗa ko yimɓeɓe tawi ɓe jiiɗa nan ɗum walla moƴƴani e neɗɗo o saktude silluji e ko nandi hen woni saktude ko wiyete ko silluji état walla haalde koye gueɗe ko ganduɗa ko woni gueɗe laamu ko gueɗe poɗɗe suurede donc mbiɗa ko ya haal ko welma ya haal ko miijo ma en tout cas ko miijiɗa tawi ko miijo ganduɗa ngo ko miijo positif miijo ngo wona bonnowo ɗum woni a hormima démocratie hoorema a hormima démocratie leydi ndi a hormima démocratie aussi on mo kaldata o wadde hunde ko fodde reerede en tout cas en mbaɗi kuuɓal noon tigui koye ɗi konngudi uddeten roɓɓindu jayndeli meɗen ko tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimen debbo Aissata Ndiaye ne wonno e banum gorko Amadou Moussa an heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat